Heditoɓe assalamu alaikum barka men be jamaare hande barka men be lorti fotte modon der taskaranji kode radio international ila do Abuja lamorde lesdi Nigeria hande nyalande alat sapande tati go lewru boy mala lewru tatabru hitande ujuneje didi nogas I nayi ko yadata nogas I go wobbe nogas lewru korkandu sumay hitande ujunere go itemedde nay capande nayi I jowi inde an Ayuba Lamido munyal salmito foddanki walla bangal taskaranji amin di hande miela on sumti jam to der taskaranji dimin taski waddono ki on min jogani on kubaruji der aswere den iwodi taskaran tafsiru deftere firo alqur'ana haragare min gaddono ay on taskaran holko sumtori don amma heddi ko do hon da fuddire taskaran kubaruji der aswere inanta Rufa'u Baba Ashwariya ta taske bismillah. yettore hotani jawmirawo mangu burka fabune do kawtudo en ha wakkatire ndedo bo kikidere alat ko bo mi wiya de wuca panditati ego lewru boy ko mi wiya lewru tatabru hitano dunaji didi e nogaso e nayi ko do yada bo be nogas ego hawbe bodum nogasre lewru kor kako lewru sumay hitano dunete be nayi capande nayi e jowi wakkatire de ko baruji duniyam de yontere sobirabe wondi dirabe jode bodum ndatito de kubaruji majum komin taskani wonno dokke ha ummatore julbe der lewru cembindu lewru barkanteru lewru sumay ha jongore sanaga maritim der diwal dade mayoli di Cameroon dum lati dokkal kawtal jongo li anango ko wadama be jagordo halfetinado dimle jahale hawtade e debbo mudum kude gote ha nokkuje godde dum lati ha diwan hirnangele di Cameroon ton fu julbe hebi dokke cembide en paman ha der kubaruji meden kidere dedo halidi Senegal no Basiri Jomai Faye subama ban hore jolidi ndido keso be bakin kibe capande jowi enayi dow temberre cubi on kadidum ko ini jalor garma ko ha cubol aranol ledi ndido yalo mare alhamisa do Macky Sall jabbimo ha sare lamu ha joftan bandi en lotan ha jawabuji di fijo ko wite playoff ligue arara leydi Cameroon enon bo darudado VTT Chantal Biya to diwala funange leydi ndido on jabama ha wakkati rende ko baruji duniya da yontere sobirabe wondi dirabe on ngelanama kikidere welde barakamon e sumtari beldi to gondon fo Rufa'u Baba Ashwariya hawtade shoybu gambo wiata wonno jode boddum ko baruji labbi jahidi der yande yitere Kidite kode radio international ngam nango kubaruji beldi e taskaramji fere ngam ta on dade on jarama enen boyno cimbidina ummatore julbe tawitebe der diwe didi wayla e sibatore ali dikabun ha der lewru ndudo lewru so umaye lewru barkantero enen bo lewru on dube do tawi der nange cembinge masin hakkunde diwe bana wayla e sibatore la dum do tawe ha bakin degreti capande nayi e jowi gadi en gelena be mbar jari ha wakkatire ende do kadi dum jomira wontan andi ko warata kala kodume fu bolwonen la lewru sumay majum to gallure edia lamorde jongore sanaga maritim derdi wallo dade mayo horejo mo kawtan ko wite fondation jungo liango ko bitido lidien ngale bibehi on man hawtade be jagordo han fitida do dimde jahale Jean Ernest Masina ngale bibehe pen man ngadi dokke cembide ha gal nyamande to ummatore julbe gallure edia nyalo mare e mawde do
ɗum laati ha wakkatire jembinde ko waɗama ɓe yalɗirki ardiɓe ɓe nokkure nde ɗo enon bo ardiɓe gal wakkere nde julɓe e non ummatore ɗumde kuje nyamande ko tammi wallititgo julɓe ha wakkatire nde ɗo ndi Sumaye Suleiman Baba ya kolli seyo julɓe ko o ardani ha gal wakkere nde ɗo kadi ha kawtal bitengal e jungo li'ango kadi ɗum hunde on ko kala kome fu weltini e muɗum biteɗo Suleimanu Baba ya dariɗo bo ha jeyawri sare laamu Garwa e sare laamu Marwa andini be wallinde bana nden ɗo ɗum tammi bo waɗugo dokke majum ha diwe ɗiɗi ɗe woyna e seɓatoyra leydi Kambun ha nyalɗe garande kawtal bitengal jungo li'ango maɓɓiti bo ha wakkatire majum ɓundu ko yiɗirte be yite jeyawri nage ha ummatore nokkure witende Batombe kadi waɗgo ɓundu ndu hoosi bakin million 17 francs CFA. Kubaruji nder asawere dokke majum ha julɓe ɗon bo ha diwal hirnage leydi Kambun nder jongore nunno ɓenno taweteɓe ha nokkure witende Masangam nyalomare alarba ɗo fajiri ɗum wanci ha nokkuje fere ɓe julɓe ngam hokkugo ɓe dokke ɗe nyamande ɓe biyeteɗo Vesa Mohammed Kosovo on man ɗum ɓi nokkure nde ɗo hakkunde marori sukkar nyebbam manda kosam e ko nandi e majum on kadi ɗum sawani ummatore bakinno ujine tati taweteɓe ha nokkuje bana Manja Mamegnam Makom e non bo Masangam ɗum laati hunde on ko seyni kala kome fu ko waɗama bo be wallinde sandundu RDPC nun fombina funange kubaruji nder yontere ngam wallititgo jonde ummatore ha wakkatire ende ngendam caɗɗam o kadi sare wiitende Sodipaf Sar Douala ɓen majum maɓɓiti babbe ɗe filugo kusel none fere kusel nagge gertoɗe liɗɗi e ko nandi e majum daga lewru Sumaye ha ko tokki kadi ɗum laati bakin babbe ɗiɗi on ko ɗum maɓɓitani ummatore ha nokkuje bana Total Kolbon ha dedei commissariat sappo e joyigo ba ko wiete commissariat 16e e non bo ha Yassa takki gendarmerie kadi on no tawan kusel fere hakkunde nagge liɗɗi e non bo gertoɗe cede muɗum laati bo koytuɗum ha ko tawete ha nder luɓe misalu kilo kusel be iyan ɗum boro ɗiɗi e reta e non bo kilo kusel ngel wala iyan kayum bo ɗum boro ɗiɗi e temeɗɗe joɗiɗi e sunku sappo cede ɗe francs CFA. ha diwal Adamawa leydi Kambun wakkatire nde Sumaye ɗum gallure ngawdere laati ɗum gallure on nde ɗo jaɓɓa julɓe waranɓe gal diwe ɗiɗi seɓato woyla e non woyla leydi Kambun nokkuje on ko ɗum tawete be ngulenga nange ha wakkatire nde ɗo degreji ɗakki capanɗe jowi on ko tawete ha nder lewru tatabundu ko bomi wiya lewru Mboyo ummatore julɓe ɗuɗɓe on kadi ƴummi daga diwe ɗe seɓato woyla majum ngam wartugo ha diwal Adamawa to gallure ngawdere be iyaluji muɗum ha bo ɗum waɗa Sumaye be koytuɗum ha ɗon man ɓe do kusa ci'e marɓe kala ko ɗume fu ngam bo kadi ɓe ngaɗa Sumaye majum be belinga e non bo be de'ende ha pattule bana o plateau mbiɗen e balaji lamba ɗiɗi e centre commercial ɗum nokkuje on no kadi ɓurta majum fu ko himɓe ɓen waranɓe daga seɓatu woyla e woyla leydi Kambun no ɓuri margo haaji ha ɓe keɓa babe e majum kadi ɗum hunde on bo nde wari jaani ɓeddugo nawugo ceede hosugo ci'e e ko nanti e majum ha nder gallure ngawdere bana biyeteɗo Alhaji Umaru marɗo ci'eɗe hosete kadi ha nokkure wiitende e mbiɗen on mal gonɗiɗi kadi be ƴamol ummatore ɗumde masini e non woɓɓe ma daga Sumaye majum yottay on ko ɗaɓɓiti ci'e majum hunde on ko wama nder gallure ngawdere kala hitande fu kubaruji nder asawere joɗen nder diwal Adamawa majum be kubarol ngol mettugol ha ngawdere tataɓa ɓikkon ɗiɗon on ko soyi yonki ɓawo yutugo ha nder ndiyam to nokkure wietende Dal ɓe ɗiɗo fu kadi marɓe bakin duuɓi joweɗiɗi Biya Mamoudou e Aliou Saliou ɓen majum coyi yonki ɓawo yutugo ha nder wendu Dan nyalomare anat no gas e nayi lewru tatabuɗo kikiɗe bana ko wowa kala nyalomare anat fu ɓeɗo cippa ndiyam ha ɓennu filoɓe ha lumo ngon e non ɓe keɓa ceede seɗɗa ɓawo
wadgo hunde bana nden bana ko waɓe jalɗiri ngam yiwugo ha wendu majum on kadi ɓe ƴertai ɗum ƴoni on bawɗo ginam on man nasya nokkure nde ɗo ngam yakugo ɓe amma ɗum heɓai nasaraku ɓawo wakkatire woore kadi on ɗo gawaji maɓɓe wurtinama ha nokkure nde ɗo ardiɓe ha gal wakkere nde ɗo yalɗiri toon e noon polisaɓe ɓe wiɗo maɓɓiti wiɗo ngam andugo ɗume on no laati ha sababu hunde bana nden kadi gawaji maɓɓe man bo jarama ha sare nyawdigu gallure Ngawdere. Kubaruji nder yontere. ha diwan cakari leydi Cameroon no jode arandere ngam o kiita ha ko larani mayde on jenyankejo mo leydi Cameroon Martinez Zogo ɗum man waɗama nyalomare altine no gas e jowi lewru tatabuɗo to nyawodu towndu ndu soje en gallure Yaounde ha do koromje ɗe tuma ɓe ɗo tawi yimɓe bakino sappo e joweɗiɗo nder maɓɓe ɗo tawe goto nder ardiɓe gal wakkere nde wiɗo dawla leydi Cameroon biteɗo Léopold Maxime Eko e non bo ardiɗo yebrende anecdote Jean-Pierre Amougou Belinga e non woɓɓe bo ɗuɓɓe hakkunde soje en e non woɓɓe ha nyalomare no gas e jowi lewru tatabu majum ɗum holli tuma ɗeɗen ko waɗama ha dow pen man e ɗum holli dey jaragal ɗereji majum ha wakkatire nde ɗo dow ardungal bo alkalijo ha wakkatire majum biyeteɗo colonel Baudouin Ndione. ha tiwol cakari leydi Cameroon majum daga nyalomare mawde no gas e ɗiɗi lewru tataɓruɗo kadi ɗum fuɗɗi kuuɗe ngam wo'ingo lawol kolmesen nder Yaounde jowaba wakkatire on no cembinde ɓawo ko ɗum heɓti dabareji ha ɓillaji goɗɗi ko taweteno ngam ittugo ci'e goɗɗe ha ɗum yajina lawol e non bo ɗum waɗa ko hani ha kuuɗe majum kadi ɓe kepti dabareji ha gal wakkere nde ɗo ɗum fuɗɗi didugo lawol majum ngam waɗugo kuuɗe majum mo cembiɗɗe kadi babe goɗɗe ko ɗon no darni kuuɗe ɗen laati bana ha nastorde lycée Bileng Total Colmesen e Carrefour Otu nokkuje ɗen ɗum heɓti dabareji ngam bo ɗum tokkitina jaargal kuuɗe be communauté urbaine gallure Yaounde ɗum laati hunde won cembinde masin ha ummatore nde Colmesen nder laamude leydi Cameroon. Kubaruji nder asaweri. ha diwan funange ardiɗo yebre ende gendarme en hoosi kuuɗe muɗum colonel Divine Noko Guide on majum jo'inama ha babe ɗe kuuɗe muɗum be général de brigade Elias Tunge ardiɗo yebre arandere nde diwan gendarme en nyalomare salasa no gas e jowigo lewru tatabuɗo ha daldal julde gallure Bertois on man wari hoosi babal colonel Hilaire Ndiathiou kayum mo lamminama ha huncordu gendarmerie nationale leydi ndiɗo. min duuɓi am jeeɗiɗi miɗinarugo kode radio international ngam wallugo fulfulde be pulaku. kala wakkati fu dede jamdi jeetati yaago jeetati reta jemma agogo Nigeria Cameroon Niger enanta Chadi min ɗon gonde kode radio international non bo jamdi jeeɗiɗi je UTC yaago jeeɗiɗi e reta. miɗo nana belɗum heɗitago kubaruji kode radio international dede jamdi jeetati yahango jeetati e reta jamma agogo Nigeria Cameroon Niger enanta Chadi non bo jamdi jeeɗiɗi yahango jeeɗiɗi e reta agogo UTC. kubaruji kode radio international ɗo wela amin. kode radio international kubaruji nder yontere. Kubaruji nder yontere. on dokkita kubaruji duniyaru nder yontere on gettama e watanugo amin hakkilodilen ha leyɗe goɗɗe puɗɗiren be leydi Liberia ɗum ɗo tokkitini waɗugo wido ha ɗum heɓtatema wuudi woɓɓe fahin kono ɗaggi ha nder gaska ngam wasugo kangeri ɓawo ko ɗum yibbi kadi himɓe bakin sappo e tato on ko sowi yonki e non ɗum ɗo hultora bo tata ɓe tawa woɓɓe bo cowi yonki majum ɓawo kadi ko ɗum fuɗɗi
waɗugo gasarle ha nokkure nden ko tawete nder diwal Riverest ko wudinama no ma ha nokkure nde ɗo ɗum andini kadi bonondaji cimbiɗɗi ko waɗama ɗum ɗo tokkitini waɗgo wiɗo ha bo ɗum heɓtatema wodi woɓɓe ko ɗo ɗaggi ha nder lopeɗen kubaruji nder asawere ha leydi Afrika fumbinari ɗum waɗi bonondaji fahindo cembiɗɗi ha nder asawere ndiɗo be do'ande motawa garondi himɓe bakin 45 ha ɗon man 45 kam fu sowi yonki nder diwal Limpopo ɗum laati ɓenno yal'iran ɓe ha jonde cembinde nde julde Paska amma bo kadi mota maɓɓe do'i ha hosere cembinde nde ɗum mari laabi muɗum caɗɗum masin kadi ha wakkatire majum ɗum ɓiɗɗo goto marɗo bakin duuɓi jutati kaymo on tan luttiɗi be yonki ha wakkatire majum. Kubaruji nder yontere. To leydi Madagascar ɗum laati bonondaji cembiɗɗi ɓaawo dulluru ko waɗama ha nder leydi ndiɗo nder asawere nde ɗo himɓe bakin 15 on no soyi yonki ujineje woɓɓe bo eggi ha nokkuje muɗum bana ko andinama be sande sukarandu bonondaji ha nder leydi ndiɗo nyalomare mawde 29 lewru tatabuɗo ɓaawo ko ɗum wurtini jawabuji arani kadi hendu wi'ete hendu cyclone Gaman mbari himɓe bakin 19 e non woɓɓe bo tato nawnaɓe hendu ndu memi bakino diwe nayi ha nder leydi Madagascar ɗum waɗi kadi himɓe ko ngala ha gonna 45 e himɓe 950 ben majum ɗum no tawe ha ci'e bakin 11,955 woɓɓe bo 20 on ko eggi daga nokkuje muɗum ngam dillugo nokkuje goɗɗe bonondaji bana ɗin waɗama e yutingo bo nokkuje goɗɗe bakin 1,950 e bakin 945 goɗɗum bo nattama wala ko yutti ha tonno jangirle 3 kam fu dow muɗum ittama e 25 goɗɗum bo on bonnama horejo leydi ndiɗo andi radioji na yantiri ha babe ɗen memaɗe be bonondaji ɗi hendu majum ngam de'itingo ummatore. To leydi Gabon luɓeɗe e ngalu leydi ndiɗo ɗo ɗaɓɓita bakin miliyarji 1,350 francs CFA nder hitardunaji ɗiɗi e 24 ɗo jagorɗo hal fitiɗaɗo mardi e leydi majum Charles Mba o maɓɓiti kadi taskaramji majum to gallure Douala diwal dane mayo leydi Gabon be taskaramji ɗi leydi mako nder hitande ndeɗo ɗum hunde on ko waɗama ha fattude bonanjo ɓiɓɓe jalɗiri ton bana suklani be gal wakere nde ngalu faggudu e waɗanɓe kuuɗe cembiɗɗe e non bo gal wakere nde jigorli ha nder kuuɗe majum o andini bakinno miliyarji 350 on kadi ko ɗaɓɓite ngam taskaramji maɓɓe fere fere nder hitande e ndeɗo ɗon ma sendama geɓe fere fere e bo maran jobdi ko yahanta geɓe 5.5 dow temere yahango geɓe 7.25 dow temere. Kubaruji nder asawere. To leydi Togo horejo leydi ndiɗo biteɗo For Nyasimbe ƴownitama be haykaliru ndu katolika tata o goɗɗina dosnde hesre ngam fuɗɗitirgo jargal kuuɗe ardungal leydi ndiɗo haɗon man kadi nder dosnde hesre nden no horejo leydi suɓete be majalisankoɓe o maran bakin duuɓi 9 on no tan laamu mako e non ɗon man hesitintake hunde on kadi ko haykaliru ndu katolika ƴowniti horejo leydi tata gonina dosne bana ndeɗo. Kubaruji nder yontere. To leydi Chadi himɓe bakin jo ɓiɓɓe leydi Cameroon o tetinama ha juuɗe halluɓe ha kerol hakkunde leydi Chadi e leydi Cameroon ɓen man nangamano be woɓɓe jogiɓe balmi ɓe dokkitama ñalomare mawde ɗum 29 lewru tatabru ha notorde leydi Cameroon ko tawete to jammena leydi Chadi ɓen man tetinama be taskaram cembitka ko waɗama be jagogal suklaningal kisal général Mahamat Sherifeddine Marguerite
baruji wakkatire mapindire ondo waɗama ngam hokkititgo ɓen majum ha dawla leydi kam nyalo mare mawde nukas e joynayi lewru tatabuɗo be ardungal jagorɗo halfitinaɗo kuɗiɗiragu e leyɗe goɗɗe eɗen bo ɓe yaɗirki sarwitinowo arandejo ha notowo mo leydi kam ko tawete to leydi Chadi. ha leydi Sénégal cuɓol hoorejo leydi Bassirou Diomaye Faye on man gonɗinama bana on keɓɗo jalorgal ha cuɓol ngol jawabuji gonduɗi dokkama ɓawo ko ɗum waɗi cuɓol nyalomare alat no gas e nayi lewru tatabro be sannu suklanandu tawon cuɓi ɓawo toon kadi ɗum gonɗinama be wakere nde sarwitinordu tuginorde on latinoɗo ɓoyma ha Jambiya ka Pastef Bassirou Diomaye Faye heɓi bakin gebe capanɗe jowi e nayi piccal nugas e jutati dow temerre cuɓi o wari ha yeso jagoɗo arandejo ɓoymajo kayum mo heɓi bakin gebe capanɗe tati e jowi piccal capanɗe joyiɗiɗi e jowenayi dow temerre candidat luttuɓe bana Aliou Mamadou Dia kayum wari tataɓum maire jo gallure Dakar ɓoymajo Khalifa Sall kayum bo wari nayabo e jagoɗo arandejo ɓoymajo Idrissa Seck kayum bo wari jowabo ha wakkatire majum ɗum andini bo yalɗirɓe ha babeɗe cuɓi yahi ha bakin geɓe capanɗe jowi ko ego piccal tati dow temerre. Kubaruji nder yontere. ɓawo gonɗingo jawabuji ɗi cuɓol nogas e nayi lewru tatabru be sandu sukranandu cuɓi ɗon bo be sarwitinodu tuginorde hoorejo leydi Sénégal moɗo tawi ha timmingo laamu muɗum Macky Sall jaɓɓi nyalomare nasande ko mi wiya alhamisa ɗo on keɓɗo jalorgal ha cuɓol hoorejo leydi beteɗo Bassirou Diomaye Faye majum ɗum waɗi pottal cembingal ngam ɓe gewtida dow kuɗiɗirago non bo be taskaram hokkititgo laamu majum nyalomare cembinde ko tammi waɗe ko nder nyalɗe garandeɗo wakkatire majum ɗum waɗi gilla ha saare laamu majum ha babe feere feere ngam andugo dede ko tawete toon hoorejo cuɓaɗo Bassirou Diomaye Faye tammi hosugo ardungal leydi ndiɗo yiɗi lewru yabuɗo ɓawo jalorgal ngal cembingal ko gonɗinama be sabitinodu tuginorde kubaruji nder yontere. to leydi Guinée hoorejo mo laamu hakkundewu Général Mamadi Doumbouya on man holli sayo muɗum ha Bassirou Diomaye Faye mo suɓama ha adunga leydi Sénégal o wi kadi be inde mako enen bo be inde ummatore leydi Guinée on man holli sayo be jalorgal ngal cembingal enen bo o sembiɗini ummatore leydi Sénégal be hosugo anyaji muɗum ha bo be cuɓa on derkejo e bo ɗum hokkan dedei tammude ha derken ɓe leyɗe Afrika o yeli bo kudiɗirago hakkunde mako e hoorejo leydi ndi e keso ha leydi majum e ɗum yelan bo ɗum laata be yiide leyɗe Afrika. to leydi Burkina Faso hoorejo mo laamu hakkundewo Ibrahim Traoré ardani moftorde cembinde nyalomare mawde nogas e jowenayi lewru tatabuɗo ha ɗum jo'ina hayre arandere e bo ɗum fuɗɗa kuuɗe nyiɓugo saare mapindire nde sañugo limse ko wiyete Kirotex Burkina ɗum laati ha nokkure wiyetende Surgu nder diwal Bulkiyemde e non ha diwal Fombina Jakare Kirotex Burkina tammi kadi nyiɓugo babe bakino ɗiɗi gotel laatan be hectareji capanɗe nayi e ɗiɗi ha nokkure wiyetende Surgu e gotel bo tambi laatugo ha nokkure wiyetende Boromo be hectareji capanɗe jowi taskaram ceede ko tammi nyiɓugo e ceeden bakin ɗiɗi ɗo hoosa bakin milliard temere capanɗe jowi go e jowi ceede de e franc CFA enon bo waɗan kuuɗe bakin ujune nayi be kala kome fu ha yettugo ɗum e non ujune sappo e joyi bo be kuuɗe goɗɗe hoorejo leydi ndi ɗo joni bo ɓen wonɓe galliɗe feere feere be waddugo dedei taskaramji muɗum ngam ɗoftugo leydi Burkina e bo ɗum laatan be hoytimma. kubaruji nder asawere. leydi Niger e leydi America kudiɗiragogal wakkere nde honankoɓe ɗon majum timminama kubarol ngol andinama be notowo mo leydi America ha leydi Niger Kathleen Fitzgibbon ɓawo gewta mako be général Mohamed Toumba jagorɗo halfitinaɗo kuuɗe nder
nder leydi kisal e laamuji ha nokkuje ñalomare alarba nogas e juuɗiɗi lewru tataɓuɗo on ɓe giidi ha wakkatire majum général Mohamed Tumba e nowtomo leydi America ha leydi Niger e bolwi dow kuje feere feere ɗe kuuɗiɗiragu hakkude leydi America e leydi Niger majum ha nder garal ɗum kadi ɗum waɗi taskaram gotka ngam bo leydi America wallita leydi Niger ha gan pakeje feere feere non bonoto on andini leydi mako ɗo taskiti ngam wallitirgo leydi Niger ha tokkitina be e ɓamtal muɗum kubaruji nder yontere gal wakkati nde coftal ɓalli haadi walla funaga leydi Cameroun ɗum waɗi daɗo be baskurji ko wiyete VTT Chantal Abiya ɗum man fuɗɗama kadi ha nokkure witende Bagofit ɓawo ko ɗum waɗi wataji feere feere ɗum ñalomare asawe capanɗe tati lewru tataɓuɗo on no ɗum fuɗɗi waɗugo daɗo majum ɓe yalɗirki jagorɗo halfitinaɗo coftal ɓalli jagorɗo halfitinaɗo fuɗe dawla Joseph Ley e non jagorɓe woɓɓe bo feere feere ha wakkatire majum kadi daɗo majum ɗo waɗe be bakin kilométaji 12 ko salata bo ha nder gese e nokkuje goɗɗe caɗɗe wancugo be baskurji himɓe bakinno 150 on ko yalɗiri ha ton ɗum sendama be bakinno geɓe jowi jagorɓe ɗo tawi ha yebre nde mawɓe tamre nde kosti elit won no jawabuji ha ñalomare ɗiɗabre nde fijo cempiɓe ko wiyete playoff ɗon man waɗama ñalomare alhamisa ɗo Dinamo FC de Douala do'i ha yeeso Union Sport Académique de Bamenda be luggi tati dow ɗiɗi. Gazelle FA do'i ha yeeso Victoria United loggol be mere Coton Sport de Garwa kayum fu sijalorgal loggol dow mere majum ha yeeso Colombe du Sud Canon de Yaoundé kayum waɗi loggol be Stade Renard de Melon ɓawo ñalomare ɗiɗabre nden no Victoria United to kayum on ɗo tawi ha artugal be bakinno toɓɓe jowigo tokki Union Sport Académique de Bamenda kayum fu ɓe toɓɓe jowigo Coton Sport de Garwa ɗo tawi ha tatabre be bakin toɓɓe nayi e non ha ragare Dinamo FC de Douala wala ko toɓɓere e non bo Gazelle FA de Garwa kayum fu wala ko toɓɓere ɗo tawi ha joɗiɗagom يا رسول الله يا نبي الله يا حبيب الله أبي وأمي يا رسول الله يا نبي الله يا حبيب الله فلقين يا بجي صدمي مليتا قلبي يا قرا نفسي يا قدا نغيني فتا اندكر وجهك كافك ملكني البقدو مسجدك كنتك بلاي كابتم دبسا مچو ታገኛለሁ ስላንቱ ሲወሳ እዝነት ፈገግታውን አትሜ ከልቤ abi wa ummi ya rasulillah yimrende mangtore annabijo Muhammad sallallahu alaihi wasallama be mare on sobiraɓe on ɗiɗiraɓe en ɗoffotirɗa ha ragare kubaruji duniya nder yontere sobiraɓe wondiɗiraɓe on jettama e watango amin hakkilo Rufau Baba Shoria Shaibuka mo wiyata on janginen duren demen gam yarugo nokkuje meɗen yeso on jarama أبي وأمي يا رسول الله Rufa'u Baba Shoria yettama kala wakkati fu dede jamdi jutati yago jutati reta jemma agogo Nigeria Cameroon Niger benanta Chadi min ɗon gonde Kode Radio International non bo jamdi joɗiɗi je UTC yago joɗiɗi e reta heɗitoɓe ta'ongoyte yon keɗito suudu radio Kode International wondo Abuja lamorde lesdi Nigeria on mbawa heɗitaki taskaranji amin dow matotiral amin ngal internet www.kode.net
nanta channel telegram amin www.t.me/Kode Radio, nanta Facebook Kode Radio, nanta YouTube Kode TV. Min duuɓi am jeeɗiɗi miɗi nanugo Kode Radio International ngam wallugo fulfulde be pulaku. Joni hay mo'itinon jonde gen heɗitaki taskaran tafsiru firo deftere Alqur'ana hawtade modibbo Usman Abubakar Bafiri iga diwal Bauchi. Modibbo bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد ummatore julɓe fulɓe wondaɓe e dayiɓe, assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. hande bo hoore bir sappo e jeweenayi lewru korka hitande egguki annabijo meɗen sallallahu alaihi wa sallam iga gelle makka hotuki gelle madina 1445 fototirnde e ñande 30 kalkal lewru mboy, mana limgal Gregoriya eggutuki mana dañeki annabi Isa alayhi salam hitande nde 2024 e muyo jomirawo hande ma bane mbowɗen waɗuki e nder lewru korka ndun en fana yeeso e ka darnuɗen e modibbo meɗen tilimɗo janganta en ayaje genal, min bo mi firtana en ayaje ɗen e fulfulde foti bawɗe meɗen. Kenya en mbalino e dow rubure wato aya ka 34 nder suratu Ra'di. hande bo e muye jomirawo en ummoto dow aya ka 35 won ɗon. بيقول الله بانجي دو شهيد مثل الجنة التي يوعد المتقون. مثل الجنة التي يوعد المتقون تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم وذلها تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار. جوبراو بانجي دو شهيد وي مثل الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم وذلها تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار. jomirawo ɓangiɗo ceniɗo e holla en juuɗe ɗiɗi ñaamu e nano, em holla en bongal e mbar jaari maagal, nden bo e kallungal e mbar jaari maagal. ndem o ngabbindirani en hakkilo, mana o hokki en hakkilo. kokkaɗo hakkilo bo nde ɗum wi nda kujeji ɗiɗi fu to anum bo suftay, ngam to wiɗino non o yinno kawai o tagi tagle ɗen o yirraɗe e hinnaye maako he o accaɗe non kowa waɗa ko yiɗi fu yaha fotta ko o yiɗi fu. amma sey mo holle en o holla jungo ñaamo o holla jungo nan, giɗɗo halkere nda halkere, giɗɗo ngeetaku nda ngeetaku. to dow ɗon gonɗen ayaje ɗen ɗo annabijo noddata yimɓe mana Makka, amma ayaje ɗen eɗe dasa gawargal maje har warki hande nde. jomirawo yi aljanna ko ɗum yiɗi naston ɗum dey piyanki ɗum yeru, walillahi almasalul ala. masalu ay sifatu tindinore aljannati allati wu'ida almuttaquna, aljanna ka ɗum inani huloɓe Allah. muftada'un kabaruhu mahzufun, mana kabar mako moytama wala e nder nassi qur'an ɗo. ay fima na qussu alaykum, ne aljanna kanka wontiri bako min giɗi yeccaki on yeeso ɗo o, hanjum wonte kabar ɗum. wa fima na qussu alaykum hanka wonte mana jumla lattika mana kabariya ɗum. hanka wonte tayi masalul jannati allati wu'ida almuttaquna ka hu jumla kan ka fu ma ka ɗum mubtada.
hanjo e to kabaru ma ka moytama wala e nder nassi sey de e yaasi mo waɗa moy to fiima na qussu aleykum nder komin geccoto on ndane ka wayi tajari min tati alana haaru coofi e dogga les maaka e giɗɗa fuu a yara ndiyam na sey a tefoyi a ƴoogoyi na he to a tefi a sigake e giɗɗa ɓoyluki njara ndiyam fuu a yara ndiyam to ɗum fiyani neɗɗo ballol ko ɗum yiɗi mana ɗum fooɗa e hakkilo muɗum e goɗɗum ko andi ngam ma hetta ko anda na noon mbinoɗen heesi keña e heesiti keña fuu to hande to ɗum wi'i coofi e dogga nder aljanna kam goɗɗo sey hultora e en boni en jolloto nden bo mayo jama'are ni e dogga e nder aljanna taguɗen kam woni yolloto hulay ko na noon ba ɗum iri bano ciyeɗe ɗum waɗata ɗe zaman ɗe ɗum waɗa ɗum fooɗa ndiyam ɓaawa filordu ndiyam emo waaloto fi ndiyam ina e nastuɗa fuu a ɓoyla e ndiyam a holla junngo ma inaare wonde ta yeewa a tefa ngel ɓoylata ndiyam ɗan wanga ma a heɓata hede kolla junngo ma kawai he ndiyam warata fotti junngo ma bo ndiyam ɗan daru non ɗon ma ba kaya aljanna ɗum ndi hulni ɗum ɓe gaɗi hundeji kilniɗi e giɗɗa fuu a yara ndiyam na ndiyam kan najo wonte masiba rayuwa kam gundan kanna e ɗan wala hu ndiyam kam bone waɗi e ɗo ɓaawo duuɓi ɗi ndaarami to anin kam fulɓe way min ko heɓi en maare seɗɗo e tawa hakkunde muɗum e ndiyam mil ɗiɗi e jooɗi ndiyam ɗan bo ɗan doole nde weeti foy a tefoyiɗa mo dabare kam hota les e ndiyam woni e ɗan woni ɗon yaa jooɗo ɗon hanjam wonte labudda nde weeti foy ɗum tefiɗa luttuɗum ɗum tefoytake kullum bo to ɗum dilloya ɗum tefoya ɗum na kullum ɗum amma ko tefoyte kullum bo a yehi ɓadaki e majum a woɗɗake ɗum woni a tagu ɗole wota les e ndiyam woni e ndiyam woni kan ɗon gurdam woni toon no ma mama en meɗen e mamaji meɗen artuɓe ta nani ɗum jipporde ni to ɗum weelu ndiyam inaare e ko suaraje jangata e nanɗa ɗum waɗa haala jipporde fu to ɗum haala e weelu ndiyam woni ko haala hadiseji annabijo jangata ta nani annabijo waɗi zongore bo to a nane ɗum e weelu ndiyam non bo mama en ɓe fuu maɓɓe e hokkoɓe habar fu ta nani ɓe jaɗi jipporde e jahale maɓɓe ni to e weelu ndiyam woni wato e weelu ndiyam woni ɗon gurdam woni ngam ma noon inaare e ndiyam woni ɗon ɗum hotata to on mbaway waɗuki ndiyam e gonɗon gaɗon ndiyam e gonɗon to on mbawata ndiyam ɓuri sembe moɗon e gonɗon bo ɗon bo ka neɗɗo hota e ndiyam woni latto noon woni dabare ɓurde woɗuki kam amma ndiyam ɓadaki a ɓadaki ƴogol bonewol kay ɗum wela to noon woni e jooɗotoɗa ndiyam e mbalotoɗa ndiyam e andi ndiyam hanjam woni gurdam belɗam hande to ɗum hokketeno aljanna ɗum ittitina ndiyam ko gatta aljanna ay ka jooɗatako ko tindeke andi bote majum joni ma nangue e muta ɗume arteten tewen ndiyam hanjam wonte mana ɗiɗaɓol daga fuftale ni sey ndiyam ñamdu kam wari darude tatawre amma ndiyam hanjam woni aran to jomirawo on beeli ndiyamji ta ko to e belɗi ndiyam woodi ma'ul hayati woodi ndiyam salsabilu belɗan jarata daga honduko ma har nder maɗa nana feewi weli ukluha ñamunda aljanna bo na ayma yukalu fiha ɗon bo da'imun ɗon jooɗi ndeema e duumi layaf na re'ata na he'ate hoyi ba wala haala demal wala haala ngayna wala dilluki baarema wala erki bone ɗume ma ñamunda ndeema ɗon bo iri ɗum giɗɗa ɗum naway aa bete ɗum waɗantama ɓe tanmi bete ka e dowlaru ñamata ɗum ko to belɗum iri ɗum mettotoɗa nana welanima ɗum iri majum ɗum ɗon bo ɗum taƴata wala bo wigo e hande aa ɗum te howawi ɗum wala ko ɗum yatiri gaɗa fuu wala ni ɗum ɗon kamma noon ɗo kotorri en fuu meɗen joni rayuwa meɗen ɗum tewoyki ko ñama fa arun summa arun sika ulmar min ɗalabil ma'ashi ko torra nden torra e dow ɗume way taɓaki neɗɗo way dow tefuki abunnan ɗume ngure muɗum ko mo zuudu on ni tafaqqad naksa umrika kulla yawmin faqad awda biha ɗalabul ma'ashi min ɗo nde garnumi heɓe faqad awda biha neman abinci sai ɗum joɗodi bo zuudu e waɗaya sarde wonde mi waɗa ka hakki gimɗi min bagi bo gogarajo goɗɗo
gurdam ma ɗam futa ƴamtiɗam min to ko gaɗanɗayan an kan gurdam hetawa ɗam fu a woniɗam e tefuki longere gurdam ɗan ɗam fu hira weta maɗa ɗum fu hetawa tefuki longere halkima gurdam ɗam fu kadi joni tagu jooɗi tefki longere nde ta wukki nde saloto na nde daroto re'i ɗum gurdam e hakkilo muɗum bo na ndikka wartira hakkilo ɗum kay hunde ɗum tindena ɗum keñoyo ndikka mi tokkoro ɗum hakkilo to hunde goɗɗum ɗum re'ata kam mi tefa kona noon ɗum kam mi yi'i mi tefi ɗum heññata tinde ɗum heññata dara mi tefa ɗum wi'ata ɗum ndikkanaki e hakkilo am mi tefa ko ɗum wi'ata lahira ɗum tagu he tefa inare ɗum re'ata tagu to yehi lahira ɗum re'ata inare mo wino fa kayfa tanalu fi dunya sururan mata tamral tukafkifu kal firaki min bo henan min ngol lattake hulhulde sosai nde ketta duniyaru e jonde welde nde nyawɗa fu a diwna ba ɓinga foola wala ko henni ngol e ngol tongol ne o wi'e to e toon non ɗum non nde nanɗa nin non mo larabci on mawi oy fa kayfa tanalu fi dunya sururan mata tamral tukafkifu kal firaki ɗum hanka kan o wi mi wongimi nde kefta duniyaru e jonde welde nde nyawɗa fu a diwna ba ɓinga foola a diwna a singini e a fiika mere a acci bacci maɗa ngala e mbaala a ƴakkay jefte maɗa jarame rinda a anda sunna maɗa bare farilla ɗum hunan fu ba zuudu ɗum ni ko to tan no mi tammi daga e baferi ngan no mi ka wakki irewaji ma fijirde ni wa ukluha da'imun nyamunde aljanna duumi ɗum tutur wala haala re'i ay la yafnare ata wa zilluha ɗoyle bona da'imun kanje ma duumiɗe la tansukuhu shamsum wala nange wonge watta nuska ɗoydi ndin li adamiha fiha ngam ma wala ma haala nange kan e nder ma'ana aljanna tilkal jannatu to on gi aljanna ɗum uqubal lazina taqaw hanjum wonte wattan huloɓe Allah wattan hotirde maɓɓe kenan yawwa ay taqaw shirka rentiɓe keferaku wattan maɓɓe ɓe kotata kenan ɓe mbeli hande ko hotuki neɗɗo hooti ɓaade muɗum tawi e nde dangi e nde wooɗi ndiyam ɗon ñamunda ɗon nana haala kan hakkilo e walti hanu e iyaluji muɗum fu to bo hootay na dangare e sankiti daga ɗon a ƴeewa wuro woɓɓe kore maɗa wala e woppino nden kadi wo ko ɗum ñaama ɗum wala nga hewa nga ɗum joƴinayno gawrini an e hoore ma andi ɗum kwanongo heewawi gaddunoɗa hango mango ɗum ka haala liyor ɗum kam wolwatake a tammini bimbi ɗo nde o weetoy o warti ko o wartidi goɗɗum e wuro maɓɓe to konciyar hankali e ɗo wala konciyar hankali to gamma noon lahira ɓurani en wa uqubal kafirina wattan heferɓe bona toye annar hiite a azana llahu min annar Allah rena e ko wiyete hiite ya nasta wulani bal halki kadi bo fuɗɗita tageki kesum kadi bo fuɗɗita mana halkeki ɗo bane jomirawo wi nde min kalki ɓe fu nde ɓe maayi mana ɓe nguli ɓe kalki fu emin fuɗɗitana ɓe ɗum mana ɓandu hesuru gam ɓe fuɗɗita mana yarki bone mana wuleki har joni gam ma noon neɗɗo rena hoore muɗum ko jomirawo yata kay ɗum hiite kuko latti mana kugal keferaku ndentoɗen e magal anen kan nane ma en ndimama julɓe ɓiɓɓe julɓe taniraɓe julɓe keferaku meeɗa meya ma ƴiƴam meɗen amma tagu waway hemnano hoore muɗum tagu waway hemnano hoore muɗum e dow ko mbiyeten bolweten ɗum ni ko darani tokkaki e woɓɓe watoɓe hundeji kulniɗi tagu e wi'a bano hanu to tokkake ko tokki ɗum baɗum hisnay ɗum goɗɗum e jonde duniyaru muɗum ga hisi jonde duniyaru a hisa jonde lahira kadi to dabare a dabare waɗayi daruɗo dabare wonde ka hanko wonte ko o yari bone duniyaru ni o hisa e lahira mo hanjum wonte dabare wonde to a andi hunde ɗum anduɗa to ɗum waɗi ɗum bononda neɗɗo todurwa wakki ɗum rento e majum ngam ma to hota hiite jomirawo waɗinge nane ma o iddallil kafirina hanjum ma woodi nastoɓe to ɗum hayɗini hande anon bo na masalaka kum fi saɗar anon bo ko hokki on nder hiite tagaɓe julɓe inde maɗa Muhammadu Isa Ibrahima anon bo masalaka kum fi saɗar ko waddi on nder hiite anon bo ayye lam naku minal musallina de julɗe ɗe ɗum wiyata emin juula ɓen na min gonga de woodi komin cuuɗi ɗum wala anduɗo ɗum sey jomirawo hanjum waɗi waddi min ɗo to ko yaari kadi neɗɗo hunde ko ɗum tagi ngam ma kefero
nden julɗo bo yaari hoore muɗum ton ngam tawi julɗo nder hiite ni an ko yaari hoore maako ngam Allah jomirawo nane ma taga hiite ngam julɗo to dama jomirawo e waquduha nnasu wal hijara uiddan lil kafirin ñamudde maage hanjum woni hiite e yimɓe e kaaƴe amma bo nge yerindama nge tagama nge jo'inama ngam ma heferɓe banda julɗo kam tawi ɗum toon ni koɗo maage ngam ma noon to jaɓa yara hoore muɗum Allah reenu en والذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك ومن العذاب من ينكر بعضا قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به إليه أدعو وإليه مآب والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك ومن العذاب من ينكر بعضه قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به إليه أدعو وإليه مآب jomirawo ɓangiɗo ceniɗo wi mbiyaɓe ya rasulallah wallazina atenahumul kitaba ɓe min kokkunoɗum defte diga ɓawo tonno mana hokkaɓe deftere attawra e linjila hamɓe wonte yahudu e nasara to ɓe silmi banu abdoullahi bunu salamin nihi wa gayri e tana mako min mu'minil yahudi daga nder mumini en yahudanko en ɓe kay yafrahuna bima unzila ilayka eɓe ɗon shewro koɗo nani ɗum jippinanima an ya rasulallah deftere attawra e deftere linjila kanje wonte nde ɓe giyata mana abunnan e turankore ɓe giya nde old testament nde bo ɓe giya ɗum new testament e arabre bo ɓe mbiya ɗum ahadul qadim nde bo ɓe mbiya ɗum ahadul jadid hanje woni attawra e linjila to amma na on kanje ɗen gongaraje godanoɗe daga zaman annabi isa e annabi musa ɗen ba ɓe mbaylitiɗe musamman bano hayre deftere linjila wodi gonga ɓe giyata bulus ɗum almajirijo annabi isa amma gaɗa annabi isa o wayliti deftere nden na ɗum hayre ba ko ɗum jangata fu joni ko woni nder maare ɗon ɓura gotel nder tati deftere nden woodi amma hayre deftere attawra nde annabi musa ko waylita ɗum ɗuuɗa sosai ngam nane ma ɗum geccaji habar taguki asamanji taguki lesdi mana taguki ne ɗum tagiri mana neɗɗo mana taguki hiite taguki aljanna ta habar annabo en ɗum fu majum ɗum woodi hanjum waɗi moddiɓe meɗen masarde wonde eɓe koshoya daga nder ɗon ɓe jo'ina e ɗum wiya qissaji ɗin israiliyat na annabijo wika na sahabo en mako mbika amma ɓe nanika iga jungo woɓɓe daga nder ahlul kitabi qissa kan to ka woodi bote e ɗum hoosha e ɗum wadda ɗum jo'inaka to min e wiɗitaki an e nder hayre deftere al ahadul qadim hanjum wonte attawra kenan hey tawmi gonga haalaji gonga fuu e ɗon amma bo ɓe gaɗanta annabijo wala annabo en gaɗana denal annabo en ɓe fuu maɓɓe ɓe goodi denal ɓe goodi isma anen e dinal islamaku hamɓe bo e nder deftere nden hettawa ɓe gaddani annabijo hunde goɗɗum ko handanayi ɗum annabijo ko moye ɓe gaddana ɗum hunde ko handanayi ɗum heɓe feɗana ɗum wano iri annabi on annabi luuɗu ay mi winoye sey ɓe mbi way ɓaawo e nder deftere nden e ɗum ɗo e ɗum windi har hannde way ɓaawo yimɓe annabi luuɗu kalki joomirawo nde halki ɓe annabi luuɗu nde nasti loogo wongo e nastidi ɓiɓɓe muɗum rewɓe ɗiɗo sey ɓe ngiiba zuriya maɓɓe ɗum bani israila halkay gaba ɗaya o heɓe tefoye giya heɓe kokki annabi luuɗu on heɓe ngaadi e maako heɓe fuɗɗiti dañuki way zuriya kesum anani ɓe feɗani annabi luuɗu yarki giya nden e jeynu bo e ɓiɓɓe muɗum kadi ɗo woodi denal wala denal to noon hettawa qissa annabijo he dilloyi deddey e ka weli henana ɓe gaddi goɗɗum bolonda ɓe gukki nder ɗon wayanje wonte e defte diina maɓɓe wala deftere nagarɗan wala deftere julde wala deftere tegal wala deftere mu'amala fuu ko annduɗa e nder juldanku ɗum woni hamɓe kam ɓe ngala ɗum maɓɓe hede woodi woɓɓe ɗum wiyata mana feera hoore en wato woɓɓe ɓe ɗum wiyata mana fertiɓe waytiɓe duniyaru ɓe ngoodi didaɗi maɓɓe ɓe ngoodi bono ilmi ɗum wiyata sociology ɗum wiyata ilmul ijtima andal joddal ne yimɓe jooɗodorto jooɗo jam to ɓe ngoodi haalaji woodi bo ilmul falsafa mana hikima el arabre hikima ɗum wiyete to
to hamɓe ma ɓe ngodi haalaji maɓɓe feere feere to hamɓe tana ɓe gaddo e nder defte maɓɓe bane gaddirte joni anen ta yi haala e ka windi e nder diina ni to ka heƴa ka saalo qur'anu ka heƴa bo ka saalo hadiseji annabiyu sallallahu alaihi wasallam ko ɗum waɗa istinbadu ko ɗum waɗa ijma'i ko ɗum waɗa qiyasi ne ɗum waɗi fuu ni ɗum wurtinoa iga nder qur'anu ko bo ko ɗum wi bano qur'anu sappake ko bo ko ɗum wi bano hadiseji annabiyu sappake hanjum ɗum wurtanta ɗum winda e ɗumen hanjum woni fiqihu gaɗen ka kuugal meɗen to hamɓe wala ɗume ma ɓe jogi wala ɗume ma wala ilmul mu'amalat wala ilmul ibadat wala ilmul aqida sai dai jogaki tarihi kawai bano hayre new testament al'adul jadid ɓe mbiyata linjila nden nde annabi isa ta jangide banama ɗum deftere allah ma ɓe wadake bulus wonninde nde humare halkinde horinde deftere tarihi noon tan ɗum dañimo e inare kaza o waɗi duuɓi kaza o hooti inare kaza leñol kaza jaɓimo ɓe hikenan hanji tan goni nder ɗon yo haala mana annabi isa nda e ɗum dañimo nda e mo jooɗi nda yimɓe ɓe mo jooɗodi ndane ɓe ngaari imani e maako hanjum tan sey inɗe yimɓe he inɗe tarihi qur'anu bona ko wanni ɗum joni to qur'anu giɗaɗi ɓerdeno da ɗum tawata suratu aboubacary ɗum tawata suratu umarin ta ɗum tawi ta ɗum tawata suratu aliyin ta ɗum tawi kay hasta sayidina usman da ɗum tawi suratu usmana ta ɗum tawi suratu aisha wona noon ta ɗum tawi suratu fadima amma ɗi humaji o ngi wala ko inɗe maɓɓe ma indaka e nder ɗon amma ɗum deftere jomirawo hanjum noon hunde ɗum wontire gamma noon wala ko woni e jungo maɓɓe tanan wayba woodi goɗɗum e jungo maɓɓe wala goɗɗum ko woni e jungo maɓɓe ta yi eɓe naftoro goɗɗum e nder mu'amala to ɗum hunde waɗɗum ɓe perdanko en gaddani ɓe ko perdanko e ma to yimɓe boko hamɓe ɓe feere e yimɓe diina ɓe fu ɗum hamɓe ɓen amma bo hamɓe ɓen ɓe peere e nder yimɓe diina hamɓe wonte warɓe ngi wala ko wanni ɓe diina daga wakkatire nde bano faransa laamino e ingila wakkatire nden ɓe ngaɗi diina hamɓe ɓe ingila ɓen woodi roman catholique ɗum inde ɗariqa gokka e nder ɗariqaji kristanko en to ka laatake hanka kalamake no leddi ingila to sa'ire ne eɓe ngaɗa diina to nde ɓe ferdanko en ngari daga bonnu gi wala haala diina e ɓe gonɗon fu wala haala diina kawai haala jonde duniyaru ne ɗum joɗotto jonde duniyaru kawai hanjum tan kawai hoɗeten hakkilo men kawten e dow ɗon gamma noon wala haala diina e maɓɓe tawa tanma ton eɓe ngaɗa diina a ton ma wala diina haala ferdan jonde duniyaru tan woni ko wanni ɓe tawi waɗoɓe diina e nder maɓɓe de ƙawyanko en maɓɓe ɓe gaytaki maɓɓe giɗi diina kan amman ka wannayi ɓe naftorto ka e jiki julɗo kan amma na ka wannuɓe ba ko seɗɗa go a tawrayi ɗum yara giya linjilayi ɗum yara giya a tawrayi ɗum jeyna a tawrayi ɗum mana linjilayi ɗum jeyna ɗe humaje jeynu ɗum haramu nder maje bo yarki giya ɗum haramu e nder maje taƴuki sumpoku ɗum haramu dow nder maje ta ndaari ne annduɗa kiita meɗen ka juldan kuni ɗuuɗi heewi e kuuɗe lattiɗe ka ba'ira kam fu ɗum goo ɓe jarta giya ɗum ɓe jeynata ndaare ga Allah fulode ho ko jawoho tsirara tagu hannde to sunna mum no ayda woni ko kam kona noon jama hanjum to mi ndaari ka alhamdulillah ala ni'matil islami en getti Allah e dow ni'ma juldanku hannde banda noon ni da nga ɗo hannde ɗum dada tagu nga yaha tsirara samɓal kolko sudda hoore suddaki ndamtseho suddaki koɓolo suddaki nga noon samɓal way ɗum inna goɗɗo yahata ɗon ka Allah reenu en giide hunde ɗum Allah suddi en asiri fa heɓuki diinal islamako Allah suddi en asiri hande bandaga diinal islamako no ay hande da en boni da noon no gontirnoɗen to noon bo ta tokkake a ndaara ko waɗete cociji maɓɓe modibbo Usman Abubakar Bafiri a yettama haragare da taskaran holko sumtoriɗon keɗite jam ujunaje yimɓe ɓenneɗo weedeɓe ala imana sabu hoode maɓɓe ndulehu heɗitoɓe assalamu aleykum barka men beloruki fotte moɗon nder taskaran holko sumtoriɗon to min gaddonoyta on natemalla photoji e vidéoji ima kofli barka e sumtari ɗi woɓɓe nder heɗitoɓe kode radio lildoytami inde an Ayuba Lamiɗo Muñal arroto e waddunoyki on taskaran kam miyela on sumti jam ujunaje yimɓe ɓenneɗo weedeɓe ala imrana sabu hoode maɓɓe
to madalla da fuɗɗire modibbo arandejo bismillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jawleru holko sum toridon. Masha Allah ayuba lamiɗo munyal an omtane indu zawleru a jarama. Ra koble an yaki to tedduɓe ɓe Allah teddini. Alhaji Saidu Maccu diga Libreville Gabon dottiya manga a homnama a yelanama khairu. Alhaji Buba Nakowa a homnama a yelanama khairu. Alhaji Buba Nakowa yola. Modibo Dabo Adamawa, Alhaji Dabo Adamawa a yelanama khairu ɗuɗɗum no fewi no laaɓi. Masha Allah. Bakin hu kala mo namba muɗum jippoto nder ndu zawleru fu to tawetteɗon nder lesdi Nigeria, Cameroon, Niger, Ghana, Togo, Senegal fu to gonɗon mi homni on mi yelanake on khairu ɗuɗɗum no fewi no laaɓi. Inde am Ali Zaki daga ɗo nder birniwol Kaduna, Nigeria. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To sakiraɓe wonɓe suudu men KRIA suudu Kode Radio Abuja, to on komnama on jarama on gettama. Sakike meɗen Modibbo mawɗo Alhaji Romo Daki a homnama ƴamanama. Modibbo mbi'aɗo Sarki haƙuri to a yettama. Lamiɗo munyal Ali Zaki gonɗo Gallure Kaduna, to on bo on komnama on gettama on jarama on gelanama kairuji ɗuɗɗi on gelanama on jari ndiyan jam o en jari ndiyan jam. Allah rokka en laada ibadaji ɗiɗi gaɗeten. Allah lamiɗo nafano en bofi meɗen to mbiɗen daidai Allah jaɓato bohuɗen Allah farano en. Giɗa mon sakike moɗon Muhammadu Tukur daga ɗo Bargui Local Government Niger State Nigeria ɓe ton Allah findina en jam. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Jawleru ko sumtoriɗo alli jam mon yari diyan jam e woni ko moye miɗon min sumtorake lawaɗon hande kada kunuri anje min sumtori e woni ko moye gonɗo nder ndu suudu musamman mawɗo meɗen Ayuba lamiɗo munyal hewnima sosai mi alanima khairu. Allah hokka en baraji ɗumɗe nder ɗum sappo ɗum nattuɗe khairu gonɗo nder ɗon sappo ɗum nattanɗen. Allah hawta en e majjum wonɗo nder dow suudu fu mi yalani on khairu, mi yalani on khairu, mi yalani on khairu. Mimma moɗon Yusuf sobajo moɗon gonɗo no Nasarawa Karo Local Government. Mi hawni ko moye mi yalani on khairu. Assalamu alaikum. ina nelda Allah subhana ujunaje dente malakoji salminde himɓe Ramadan. To madalla heɗitoɓe ta'ungoyte yon keɗito suudu radio Kode International wondu Abuja lamorde lesdi Nigeria nder taskaran holko sumtoriɗon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bandiraɓe tedduɓe on jarama on weltinama mi homni on jari diyan jam. To Allah jomirawo jaɓa ibaduji meɗen. Sakike moɗon Abubakar Esplani tawaɗo nder Gallure Abuja Nigeria. Mi homni Ayuba lamiɗo munyal. Mi homni Romo Dake on jarama on yelanama kairuji. Allah jomirawo Allah yara fulaku yeso. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Silminake nder Syria ka holko sumtoriɗon Kode Radio International Abuja. Mi homna Ayuba lamiɗo munyal emi howna Modibbo Abubakar Ba feere e derɗiraɓe luttuɓe on fu mo komnama on ƴamama noye on sumtori to inchallahu Allah jaɓan en warjoro en hayruji mako. Min Ibrahim Abdullahi daga Bangante ha leddi Cameroon jiya Bafsam. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah hokku jam derɗiraɓe wonɓe ha nder jawleru holko sumtori ɗen derɗiraɓe. Miɗo hofna on fu mon miɗo ƴamano on nyalli jam to on gettama ha gonɗon fu nder lesɗe duniyaru. Ɗum Saidu Shehu ɗo hofna on.
to miɗo ƴama en noy ɗon ka baraji Allah siɗo jaɓan en ɗum kofnama diga nder leydi Cameroon ha nder leddi Nigeria e kala mo lamba mo woni ha ɗo fu lesdi ndi a woni fu a hofnama elnama khairu. Miɗo hofna Ayuba lamiɗo munyal Allah assi en jam. Hande bo nda komi sumtori ha mi wadda hunde man jotta on yi'a moy andi ɗum ɗume mo wi'atami nda ɗum hunde ka jare. To nda ɗo derɗiraɓe hande nder komi sumtori ɗo fu ɗon nder man moy wangatami nda ɗo ɗum hunde ka jare. On gettama on fu moɗon. Sa'idu Shehu gila ɓakadde lesdi Kamaru min getti fu'i fu imaɗa min gaddi ragare taskaranji amin ɗi jemmare hande do darnde hukuma sudu radio Kode International. Inde an Ayuba Lamiɗo Munyal mbi'aymi on ɓaalen jam.